Ha joni ko Aissata Abou Gueladio Ba artata e moɗon mbiɗo waɗana mon ɗo yimre wiitede teskoya. Teskoya ko gandal maɗo ɗum a mantoto mbadi a faytata a teskoto inde a jitta alkoli pular e limto mum mbadi e sifa mum tesko ɗum. A ko Allah mo hono mum ala. Ba ko ballal Allah bawɗo mo ronka en. Ba ko ɓamtare heɓota ko so en denta en. Ja ko cagatagal e cellal dole pamɗa en. Da ko darde e dadade tawa en ngama en. Da ko ɗemgal woni ɗaɗi leñol ngol wodata so ngal woda en. E ko en ɗam endu yumma ko yurmede. Fa ko feere fandare faggudu ɓamtare. Ga ko gandal ngesa basilani demɗo bo nimsa en. Ha ko hare ayare basal moƴƴa en. I ko inde ko ngal inni kala majja en. Ja ko jangde e jamiroje geno towɗo mo lesɗa en. Ka ko kawral woni dole ceerago nafta en. La ko lelnen laabi so dorde ɓamtare ko leela en. Ma ko mahoɗen e gotago taƴen ɓoggi maccugago pofen hendu ndimago. Na ko nangudiren ha tiɗo taw en ceerta en. Nya ko ñatugol men yo ñembo ganni sofa en. Nga ko ngari e mbadi e mbasa en. O ko lomto gene ade ngal jasa en. Pa ko parnorɗen ko gonɗen so en puuya en. Ra ko riwi majji rati raddi addi gande ko leela en. Sa ko salipini e gande ngal men saynere. Ta ko tarik dade ɓe taniraɓe golle ɓe ko famɗa en. Ko ummo dado daro lomto ɓe taniraɓe golle ɓe ko famɗa en. Wa ko jangu windu pular sa ɗaya en. Ya ko yowitare addi yaware moƴƴa en. Ya ko ƴellitare pini ɗemgal min noddi. Ba ko binda nda ko ndara. Nga ko ganda ja ko janga ha mbawa. Ko jom bewal ko alkule no alkule ni ko e limto ngal jeeya. Limto pular ko 32 teskoɗa. Ɗa e goɗɗe koko nuɓa naftara wona hen jeeya. Pular ko ɗemgal no ɗemɗi ni ko jangete yo jange haale naftore yo wur pular ɓamto haaloɓe yimre Abou Mamadou Ba Jobol Pular e sawtu walla Aissata Abou Gueladio Ba almudo Jobol Pular legal sifaw duɗal gaynako e ballal Djiby Ba on jarama.